kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Jam Allah wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama ko weltare mawde wonanen kadi artude ɗo henne e huccidirde mon e oɗo aljuma hande ene hawri e 11 lewru août hitande ujunnaje 2023 ngam filan don ko sifa e kelle gadane robine jayndeji e leydi Sénégal jayndeji men non hande kewɗe majji garti e alhaali intervention militaire mo ganduɗa kay CEDEAO ƴefti ngallon pellital ko tonto Niger e wondude kadi nden haare nde ganduɗa kay wonde hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko taxaw Sénégal e yewi askan wi ɗum ɗon fof ene tawe e nder jayndeji ɗi joni joni ngaren jaññoɗen hen puɗɗere ɗen jaynde gendire nde le soleil national ɓe garti e ko kalnoɗen joni ko alhaali CEDEAO ngallon pellital ƴeftude ɓe tigui rigui ɗum wadde oɗon intervention tonto leydi Niger eɗen gandi e caɗele gonɗe ɗon ɗe ɓe mbi ko la CEDEAO aux prises avec les putschistes du Niger kono noon ɓe gandini kadi e jayndiyankoɓe gandini wonde ɗum wona hunde de weɓirode hono noon tan une affaire pas si simple ɓe mbi noon kino wona équation ngaji tati nan ɗon padiɓe hono général Moussa Saliou mo ganduɗa kay ko Barmou e wondude leydi Algérie e ɓen ɓe ganduɗa kay ko Libye fof ɓe kaali ɓen nana ɗon kañumen kadi ko woɓɓe ɓe ganduɗa kay ko équation ngaji e yesso ɓen ɓe ganduɗa ko CEDEAO hayso tawi ɓe ƴefti ngallon pellital ngam yaade wad toon to gandanɗa hoorema koye Niger e artirde ɗum ko wiyete la démocratie woni potal e ko gandanɗa hoorema kay e majani e onon président Bazoum mo ganduɗa kay guila nden ha faade oɗo saaha nene e juuɗe ɓen ɓe ganduɗa kay ko militereɓe ɓe jokken e jaynde las quotidien las kamɓene kay ɓe garti e oɗon alhaali eɗen coyno natal ngal gandanɗa hoorema kay ko char de combat e militereɓe wayno kay ko hebliɓe gam yaade guerre ni ɓe mbi ko la CEDEAO active sa force d'attente ɗum noon ɓe kolliti wonde CEDEAO kam e o saaha ɓe nanodiri ɓe ƴefti ngallon pellital ngal ganduɗa kay ko sembe ko kay ngallanda hoorema taw ko sembe e doole ɗe ɓe jogii ngam tigi wawde yaade toon to leydi Niger goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jaynde las ko Barthélémy Diaz kay jiiɗen toon e andinde wonde kay ko jamfotoɓe kay wona e ɓen wona e mabɓe tawete jamfotoɓe kay tawete tigui rigui koye ɓen ɓe militant ji Pastef ko noon tigui wi ɓe mbi ko Barthélémy Diaz qualifie les militants de Pastef de traître o holliti noon ko militant ji Pastef en ɓe ko ɓen kay goni jamfotoɓe kono wona e mabɓe ɗum noon ko sanga tigui nde huccidirno e jayndenkoɓe ɗum ko hanki wonno jokken e jaynde besbi le jour ha joni de koye alhaali oɗon jahugol toon to Niger woni intervention militaire toon to Niger CEDEAO no cède pas ɓe mbi CEDEAO kay ene hebli hay batte kay ala ko woppantaɓe ɓe kolliti noon ɓen jayndiyankoɓe ɓe mbi ko fate juɓɓudi pellital ngallon ɓe oɗon organisation ƴefti ngallon pellital ngam tigui rigui wadde déployé ɓen ɓe ganduɗa kay ko sembe
ɓe tiɗɗo kay tekkuɗo tonto gandanɗa hoorema Niger ngam artirde ɗum ko ganduɗa woni démocratie ɗum woni restaurer l'ordre démocratique ɗum ɗon de woni ko tawete e nder nde ɗon jayde e besbi le jour goɗɗum ko tawete hen kono ɓen ɓe ganduɗa kay ko koninkoɓe kay ɓe ganduɗa ko risnaɓe ɓe le waŋŋere ɓenne kadi haalama hen ene joga hen kulhule ɓe mbi ko inquiétude to banggue kadi ɓen ɓe ganduɗa ko jihadiste en Burkina e wondude Mali ɓen de kam mbaɗi avertir guila e on saaha kañumen kay jadani kala ko fate intervention militaire ɗum ɗon ene tawe e nder ndeɗon jayde besbi le jour jokken e jayde direct news noon kañum wayli sawru mbaggu ɓe garti koye alhaali kay ko namdal ni ɓe mbaɗi ko fate grève de la faim ɗo e nder leydi Sénégal beele ko kutorgal ngal ganduɗa kay ngam wawde yaltude e nder prison ko namdal ɓe mbaɗi ɓe mbi ko wonde grève de la faim au Sénégal un moyen efficace pour sortir de prison ko namdal tigi ɓe mbaɗi e nder hen noon ɓe jaññima hen ɓe garti ɓe guile maître Abdoulaye Wade e wondude omo ganduɗa ko Abdoulaye Bathily Karim Wade e ɓe kolliti noon ɓeɗon foof de ndewi e ngollon lawol kutorima hono ko kalɗen ɗo en ko woni grève de la faim e tarika mo ɓe dutti kono kay ɓe kaali e o saaha ɓe mbi ko omo ganduɗa woni Ousmane Sonko kina wona balɗe kewɗe kay ena walla balɗe sappo eko fayi kanko Ousmane Sonko koye oɗon alhaali tigui o woni e nder e dumbirdu ndu o gandanɗa hoorema kadi wona kanko tan ene yaade makko militant ji makko kewɗi ene mbaɗa hono ko way noon goɗɗum ko kay ko haala hen ɓe mbi ko maire mo Ziguinchor o omo o wawi tigui rigui so à part maire mo Ziguinchor o enen mbawi kadi limde hen mo ganduɗa woni e biteɗo Nit Dof Modou Dieye e wondude kadi Modou Dieye eɗen gandi ko hen jeeya e terɗe kadi jeeyade e landa Pastef hono Beyna mo ganduɗa kay ko Beyna Gueye onne kadi e goɗɗo biteɗo ma Nitu Degg de onne jeeya koye tergal ɓe ganduɗa kay koye tergal des valeurs e wondude o mo ganduɗa ko Mouhamadou Ndiaye Sonko on ko Pastef e Bara Ndiaye ɓenne kadi ko Pastef ɓeɗon foof de limtama e hen e ɓen ɓe ganduɗa kay ko yuɓɓinoɓe hono ko kalten ɗo ko jayde nde ene yanñi hen e nder helle mum tati so tawi a udditi goɗɗum ko tawete hen ko alhaali kay caɗele ɗe ganduɗa kay teskaɗe e o saaha to banggue dawrgol taxawu Sénégal s'insurge et dénonce kamɓe kay ɓe darima tigui lang ngam salade gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kay ene haale mabɓe sigi babude ni gollon guittogol walla diwgol ɗum ko ganduɗa woni Khalifa Sall e nder coalition Yewwi Askan Wi gaɗen e jayde l'observateur nde groupe Futur Média ɓennene kadi ɓe garti koye alhaali guittugol oɗon parti mo ganduɗa ko parti Pastef radiation kadi Sonko e ɗiɗon listuji électoral ngol doggol ngol ganduɗa kay ko to banggue wawde wodde tigui rigui guittugol momtedemo e oɗon liste ɗum ɗon foof jayde nde arti hen ɓe mbi ko Pastef la difficile bataille des cour en tout cas ko darde mawde foti woni yeeso mabɓe walla ko golle mawɗe goni yeeso mabɓe ko fate tigui rigui ko fawa e mabɓe ho surtout oɗon landa Pastef jayde nde arti hen goɗɗum kadi ko jayde arti hen ko nden haare tigui teskade hakkude ɓen ɓe ganduɗa kay ko taxawu Sénégal e Yewwi Askan Wi o biteɗo lieutenant mo taxawu Sénégal on gandi ko Barthélémy Diaz kanko de o ƴefti combat o foof o waɗi ɗum porté e makko hanki ala fof ko heddani oɗon coalition Yewwi Askan Wi hayni landa Pastef e wiide kay jamfotoɓe tawete koye militant ji ɓe ganduɗa kay ko landa Pastef alhaali cocktail molotov ɗum nane kadi en tawe hen on caabinoɗo ha sukaɓe ɗiɗo mbasi pittali munen e ñalawmaji ɓennuɗi ɗi e oɗon bis ligne 65 jaafoɗon ha ɓe kolliti noon ɓen sukaɓe wasnoɓe hen pitali munen de ha joni e jinnaɓe munen toon to famille munen ene e musollo tigui rigui ha joni e ɗum gasani
jokken e jaynde Sud Quotidien noon ɓe garti ko kammene koye alhaali tigi ɓen ɓe ganduɗa yimɓe ɗiɗo ko haqqillaji mumen ene peɗɗiti to banggue e ñawore ko expert ɓen noon goto e mabɓe foof haalulaji mum ene serte e goɗɗo o en tout cas goto foof addi e oɗon nden toɓɓere nde ganduɗa kay Karim Wade e Halifa Babacar Sall ɓe ganduɗa kay ko e o saaha ko lawƴaɓe no mbiruɗen ni gam wawde jeeyede e sumgoji tijjaji kono ɓeɗon expert uji e goto foof de nana waɗa défendre ko gandanɗa hoorema kay thèse mum ko fate beele haɓe poti yobde koppereje ɗe ganduɗa kay ɓe tumanoma ɗum walla ala beele haɓe mbawa jeeyede e ɗiɗon walla ɓe laɓɓitina koye mabɓe ha laaɓa beele ɓe poti ko yobde ɗeɗon koppereje walla ala en tout cas ɓen yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa haqqillaji mumen ene peɗɗiti to banggue ñawoje e ko fate oɗon fannu goto foof de nayorima hen banggue jokken e jaynde Vox Populi noon kammedeni kadi ɓe mbayli sawru mbaggu ɓe garti kay koye alhaali kay oɗon tragédie mo ganduɗa walla mbiyen gueɗe kewɗe toon to gueɗe kantorinde ɗe ganduɗa kay teskama toon to wiyete Dieppe ɗum to Dieppe 2 ko toon to Rufisque tawete ɓe mbi kay ko on drame mo ganduɗa to banggue ɗalle ɗe ndewani e lawol oɗon place noon Dieppe 2 tawete ko Rufisque ɓe mbi kay ko police tiiri tigi rigui e ɓen clandestin ji caggal kay ndeɓe calino tigi rigui hormade ɗum ko ganduɗa kay woni jamiroje ɓe ganduɗa kay ko police ɓe mbanno e heeɓi hen wasde fitan mum on biteɗo Mbaya Fall taw kay ko bal warimo ɓe mbi holliti kay o fella koye dande sen mbiri noon ɗum ko gandanɗa hoorema kay addi haalullaji kewɗi en tout cas ɓe mbi ko fel ɗen piyanɗe tigi rigui teskanoma toon kono kadi waɗi gañiɓe no fewi ha e ni e pawaɓe juuɗe rewɓe e worɓe ɓe ganduɗa kay ko wonnoɓe candidat e ɗeɗon ɗanle ɗe ndewani e lawol jiitade tigi rigui jayde nde e yanñima hen walla jaydiyankoɓe jañima hen e kelle munen ɗum ene tawe tigi rigui e nder ndeɗon jayde Vox Populi jokken e jaynde Le Quotidien noon kammene kadi ɓe dutti koye alhaali kay caɗele teskade e o saaha walla jogorde arde toon to gandanɗa hoorema walla ni garɗe ha joni ɓe mbi ko mortal combat hakkude tigi ɓen ɓe ganduɗa ko yeewi askan wi mortal combat ɓe mbi ko tahaw e wondude e ex Pastef on parti ɓe mbiyatanoɗo Pastef noɓe bindiri ɓe mbi ko conflit d'intérêt ko kareli ɗi ganduɗa kay goto foof ko intérêt mum ƴewata so tawi en ƴeewi Barthélémy Dias noon suuti hen konngudi no mbiɗen ni hanki tan nde wonno conférence makko de presse walla kuccodiral makko e jaydiyankoɓe kanko Barthélémy Dias o arti e ɗiɗon konngudi ɗi kalloɗen ɓen ɓe ganduɗa kay ko traître uji walla janfotoɓe ɓen kay tawetake e ɓen ɓe ganduɗa kay ko Halifa Sall o wi janfotoɓe ɓe ko ɓen goni ɓe ganduɗa ɓe e beela walla salinoɓe ɗum ko ganduɗa woni lawƴugol Halifa Sall e oɗon dialogue national ɗum ene tawe e nder hello jeenayyi e nder ndeɗon jaynde Le Quotidien garen e jaynde Libération koye révélation no kewɗen wiide ni caggal kay ɗiɗon gandanɗa hoorema taw kay ko ordre des avocats waɗino alon halhali o mo ganduɗa ko maître El Mamadou Ndiaye mo ganduɗa kay fawama jungo ɗum ɗon noon ɓe kolliti kanko o jeeya koye nder mouvement mo ganduɗa kay koye tahaw Sénégal ko maire mo Thiaroye sur Mer kanko noon ɓe mbi o tumirade koye gueɗe ɗe ganduɗa ko affaire de escroquerie ko fate kay koppereje tolniɗe e milliard uji e tati ɗum de ɗum tagui o fawa jungo kanko maire mo Thiaroye sur Mer ɗum noon ko gandanɗa hoorema jayde nde woni ko arti e o saaha kono kadi nde woppani caggal ɗin haalullaji lumbiɗi hakkude ɓen on ko ganduɗa Barthélémy Dias e kuccodiral makko e jaynankoɓe hay battala ko heddani yeewi askan wi e gueɗe kewɗe ha ni e guittugol walla ni baylugol oɗon bureau municipal e toon to mairie mo Dakar ɗum ɗon foof o arti hen gam laɓɓitinde gueɗe ɗe no hanniri ni
ngayniren e jaynde stade coftal balli ɓen noon ɓe garti koye ɗon to Arabie Saoudite e caggal kay nde waɗa mercato uji ndeɗon jeere nde ganduɗa kay holliti ko kañum waɗi record tigui rigui to banggue sodde jouireɓe ɓe mbi ko le championnat débute sous les regards du monde en tout cas e o saaha championnat mabɓe o aduna foof ene watti hen haqqille no hanniri ni en tout cas ɓe eɗen coyno toon nate ɓen ɓe ganduɗa ko heɓaɓe sodede toon hono Benzema en hayni Mendy en eko way noon hewɓe ene teske toon kono kadi goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko Premier League puɗɗugol mun ɗum ko ganduɗa koye saison mun ɗum ko hande wonata ko hande tigui rigui Premier League fuɗɗitto ɓe mbi ko ce soir ɓen ɓe ganduɗa ko Monstre City ɓe ganduɗa kay eɗen gandi ko kañumen nawno oɗon championnat ɓennuɗo o ɓe mbi ko les chasseurs et les bêtes blessées e o saaha kay ko noon de ɓe mbi tigui rigui ndeɗon jayde e stade ko ɗum ɗon woni ko nde arti e o saaha walla mbiyen e ñalawma hande o bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo rendi woni ko garannoɗen e ko sifa e kelle gaden robina jayndeji leydi Sénégal mbiruɗen ni ene hawri hande e aljuma 1 lewru août hitande ujunnaje 2023 joni jehen e hello wongo ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hakkude men kadi e bandiraɓe ko adandeɓe e kala saaha toɓɓere nde ganduɗa kadi ma en mbaw yewtude hen eɗen gandi nde artini e nder jayndeji ɗi e o ñalawma hande walla mbiyen e o subaka ɗum ko ganduɗa woni e caɗele teskade e ɗi dumunnaji foof hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko dawriyankoɓe ɗo e nder leydi Sénégal ha tenti to banggue lundiɓe ɓe woni tahawu Sénégal e yeewi askan wi e jii ko ɓenni ko guila e guittugol omo ganduɗa woni Khalifa Babacar Sall itede ɗum e nder ɗum ko ganduɗa woni coalition yeewi askan wi ɓe kolliti noon kamɓe ɓe guittirimo tan ko jamfiɗo Ousmane Sonko ɗum noon en jii hanki e nder conférence de presse walla kuccodiral e jayndiyankoɓe ngal Barthélémy Diaz waɗi eɗen gandi Barthélémy Diaz kanko kam o kalde Khalifa Sall mema ko dariɗo tigui rigui omo waɗa ɗum défendre nde wonno o holliti kañum kanko ko Khalifa tan woni leader makko en paami noon konngudi vraiment ɓutti jalti hen ɗum foof koye nder dawrugol e nder leydi Sénégal teskete ɗum noon no kewmi wiide ni ko onon jeeyi konngol ko onon tottete konngol ko onon gaddata hen kadi miijoji mon holno jiiruɗon ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa kadi goni koye kewde e nder guesa dawrugol ɗo e nder leydi men Sénégal e ɗi dumunnaji ha tenti e ndeɗo toɓɓere woni nde kalten nde ha ko nanten hen konngudi ɗi ganduɗa kadi ko ƴagguɗi ɗi ganduɗa sukaɓe nananɗara won yiɓɓe kadi e wadde dawrugol beele ɗum ɗo foof ko ma waw wonde école mo ganduɗa kadi ma waw naftude e jeunesse o janggo ɓe ganduɗa ko yiɓɓe wadde e diriger leydi ndi walla yiɓɓe ardade leydi ndi ɗum ɗon foof kadi ko namde ɗe ganduɗa ne ndendi onon wattuɓe haqqille kadi e revue de presse mon ɗum noon on tottama ngollon konngol on kokkama oɗon fartangue e ɗe namde ɗe ganduɗa kay mbiɗa andi hewɓe ene kebli gam wadde hen commentaire ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe haade men wasde e jurnade en jetti en jarni bandiraɓe foof to caméra to ko Djiby Dieng to montage to ko Ali Fall ga e micro o ko musidɗo mon Adama Diop Allah jarama on jarama aljuma mubarak KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde
noddi ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla naatɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma